day faa jaag noppal na la. Ndeye Fatou Diago noppal na ma. waaye yow tam noppal nga ma. Ndeye Fatou Diago. kontaan naa. yéen a. lii ma wax Fouta dégg nga. ñu ko dégg. waaw waaw góor. Orang balle min waay balle kam mayi balle kam yewani balle kam waay min mayi ale abarka arka balle kam waye balle Ndeye Fatou Diago noppal na la ilaha illallah balle kam yewani non balle kam yewani waye orang balle kam yewani orang balle min waay balle kam mayi balle kam yewani balle kam waay min mayi ale abarka arka balle kam waye balle Ndeye Fatou Diago noppal na la ilaha illallah balle kam yewani non balle kam yewani waye orang balle kam yewani ko nalanke e nder leydi ndi omo heewi nande inde le centre du peuple o jiɗaɗo ko korsinaɗo kono kadi ɗo banggue moƴƴere dande ko wotere ne tawno ko jurmotoɗo ɗum noon ene wayno o watti ko waɗanno ne tawno waɗi watti koye wawre jeeya on mo gandanɗa hoorema vidéo ji mum e challenge piltodiri windere woni ne waaliyano toon to Fouta ko fans waali tigui rigui omo jeeya e fansiji ɓurɗi tengtinde e fansiji waali ne tawno ne fuul o heewi kanko de wiyanno waali he Ndeye Fatou Diago noppalnama laylala ɗum noon eɗen gandi waɗama TikTok nannama Facebook nannama Instagram e waɗino balɗe ko ɗum wonnoɗo buzz e nder oɗo saaha ha joni tiktokeruji kewɗi mbaɗi hen vidéo ji mumen on noon haɗani tan ɗon no yi waali toon to gandanɗa hoorema woni Fouta o dañani fartange wawde yettodirde e mum ko nden woni noon kanko e hoore makko o ɓami oto makko o ari ɗo e nder Dakar ngam yiide waali nden waali taw ene yeehi voyage toon to Côte d'Ivoire o arti gongol yiide waali nden waali ene woni e séjour mum toon to États-Unis d'Amérique o arti noon tataɓol nden o heɓi fartange yiide Wally Ballago Seck Wally noon no yindire e makko holliti beela mum ɗo tonni e makko kadi Wally ne yimo nde e nder oɗon tuma itti fonde wonde hakkude neɗɗo e giɗo mum waɗnimo ɗum ne tawno Wally rokkimo 1 million rokkimo kadi paɗe rokkimo wutte mo wawata juldude ɗum noon o holliti wonde Wally jinnaɗo makko ɗo woni ɗo ene wondi e koyɗe wawa hay darade ɗum noon ko poɗɗo tigui ha joni e safrude ɗum kono noon yakare makko koye Wally Ballago Seck woni Wally wimo noon yo wat feere o yaha o ko totta ko o nawna ɗum jinnaɓe makko ɗum noon o waɗa feere tigui o nawa ɗum toon to gandanɗa hoorema woni hôpital kala hen ko wawi wonde e kala hen kadi ne wawi wonirde Wally waddimo e on mo gandanɗa hoorema so haalani ɗum ene gasa financement ji ɗi e ordonnance uji ɗi kanko Wally o hoore mum maw ƴettu ɗum en charge ɗum noon sikki ala no ari nde o ɓorni ko wutte omo waɗi hen flocage on mo gandanɗa hoorema kañum woni Ndeye Fatou Diago e Wally Ballago Seck e kanko ɗum fof ko hollirde yidde makko e Wally tigui rigui non bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe o mo gandanɗa hoorema binoɗo Wally he balle kam mi yiya Wally Ndeye Fatou Diago noppal nala laylala ina wayno yindire fans mum ko rêve mum wonno kono noon jindirgol mabɓe ngol o nimsitani o heeɓi hen balamma ne fewi kanko on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni fans Wally Ballago Seck taw noon gummiɗo toon to Fouta ko mbiyu men ɓiɗɗo pullo biyo wimi e mbimi